politique de wannan ko punti abu ina metti dadde sa funtani tan punteɗa so politicien wima jagganam ɗo kurus ha campagne gasi changeata on numéro a wonta yiide ɗum change numéro so dañi a wonta ɗum yi so dañani on gonta yiidir ɗum noon tagi sernaɓe ɓe ne natti ha gueɗe goto fof yilloto koko dañi goto fof yilto koko dañi wota gasde mbiya mi waɗaninoma ni korɗa yindirde jomum mo gabbinɗa fonta jippate ala ko totalement ala ko totalement so ñaami ɗo sohli ɗo galuɗe fima e hoore ɗo sohli ɗo haal sohla ma ɗo natti sohlude e ma ɗo jaaha haaju ma ko ɗum ɓuuri hewde e banggue politique gonɗen hannde o ɗum noon ko yettude Allah e yettude leñol ngol kadi ngol daro ngol tinno ngol jagga e andude jaggande ko wiyete leñol wota leñol yoolade ko jiiɗen ko e aduna o no woyi heew banggue leƴƴi caɗele dañi ina foti so leñol men ngol jooɗima e laamu goto fof jagga hen wota iwde tawa ala ɗo goytoyɗa woto ƴeew yidde ma nde walla welede ma nde ƴeew ko dandata ko leñol ngol ñande fof nana fulɓe piyama tonggama ñande nattuɗen wonde hen ɓuura bon walla mo men ñande natti won hen ɓuura kadi bonde ɗum noon jaggiren hen ɗum jaggen hen fodde ko mbawɗen jaggu mbasen yiide dañal ngal sen jii dañal ngal ken funtete teɗɗo en mbawa ruttade caggal gande men ɗe keeɓe quartier men ɗe keeɓe tawa ala fof ko mbawɗen ruttanade hen caggal weltade kadi e weltanade kadi Daouda Moussa Dia